weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to dondu to aali wuure to wudduru to keeɗele jowol worgo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abdoul quddusi to jowol saare seɓɓe ha to wuuro wari guinal e ko taari ɗum kabaruji men e ɗemgal pular e gardidi kabaruji men ma en jaa ha to leydi mauritanie kalene ndeɗo fettande mawde fettunode e nder wuuro Nouakchott e leegal Lixar ha wonani fayre yimɓe hewɓe e nder leydi e to leydi Sénégal ma en kaale jayndeli kewɗi e site uji internet ɓayinnoɗi kikiɗe hanki wonde kay biyeteɗo professeur Iba Der Thiam yalti e aduna tawi ko fenande ɓaleere kuruma to leydi Mali caggal biidi tati jiitanode woni ko wiyete fos commune tawa ene waɗi fodde nogase joyi ɓandu ɓiɗɗo fulɓe waraɓe ne ubba e ɗin fosuji jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate koniyankoɓe ko fate nden ka e kisal leydi ndi o holliri tigui ma losguji jaaƴi udditi hen kay beele dendagal waɗɓe ngallo baɗal ene nangue gadde to yeeso ñawoɓe to leydi Guinée Conakry ma en kaale jaltugol aduna Abdoulaye Ba tawa kadi ko jayndiyanke ngana ko kanko woni numéro 2 e jayde witede Guinée News tawa ko oto ferinomo e nder leydi e to leydi Nigéria ma en kaale bismango hoorejo leydi Nigéria bismi jabbi oɗo tawa kadi ko wawɗo Khalifa Cheikh Ahmed Tijani Ibrahima Niass mo jabbi e nder galle lamorgo leydi to RD Congo ma en kaale accident lawol baɗɗo tawa ko jagorɗe ɗiɗi werla mumen jani e lawol tawa ko saaha mo udditoenno barage goto kabaruji men joolam jabiri so waktu o rokki en ma en jaa to Afghanistan to Yemen to Corée du Sud ha to dowlaji ɗenɗuɗe Amérique bisimilla moon kettugol hoto goɗɗe joni joni jaañoɗen kabaruji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biir nogas e tati lewru korse hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruji men e ɗemgal pular e sowtowol musidɗo mon Haali Abouba kabaruji men e ɗemgal pular honno mbirɗen e gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puddotoɗen to leydi Mauritanie jayde witede Al Akhbar nde holliti tigui wonde wol document ji woni ɗereji tawa kadi ko document ji biyeteɗi secret cuuɗinodi to woni sirru ko ɗin tigui sakti e oɗo saaha ɗin sin dossier ji noon walla mbiyen ɗin ɗereji noon ene hollira kay wonde hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wul Abdoul Aziz o rokkino e lebbi ɓennuɗi ko ɓooyani ko kene qime million ngaji sappo taw ko halis uguya ɗin million ngaji sappo noon o rokkuno tigui ko ndeɗo fedde witeɓe les ulama woni tigui ardiɓe ko fati diine islam halfinaɓe diine islam e nder leydi hen ɗin million ngaji sappo noon o rokkunoɓe kay ko caggal yidde welta caggal kay weltanadeɓe e darde ɓe darino ko fate référendum woni tigui memtorgal tunnorgal leydi bannogal e 2017 ha ko wiyete eyi woni wuyi heeɓi polgu e nder leydi he saabu weltare makko fade mabɓe noon ko ɗum saabino wonde kay o yaltini koppereje kene qime million ngaji sappo taw ko halis ugoya o rokki tigui ɓen nden fedde witede uluma caggal nde fedde nde noon nde mawɓe fedde nde ndeɓe keeɓi ɗin haalisaji noon mbiyen tato e mabɓe ɓe jayde nde jaɓani haalde inde mumen ɓen tato noon ko ɓen tato pecci million ngaji jeenayyi heddiɓe ɓe foof pecci million goto ɗum noon feccere won paami tigui woni ko wiyete feccere Allah nden feccere noon woni mette kay yimɓe hewɓe ha tengti e yimɓe ɓe jeeya kay tato fecciɓe million ngaji jeenayyi heddiɓe ɓe kolliri hen mettere mabɓe no feewi e nden feccere ɓe jeehino noon wullitoyade to yeeso kay koolaɗo kuuɓal nden fedde woni secrétaire général fedde witede ulama ɓe jeeyi biyeteɗo wulla taha ɓe jeehi kadi ha to yeeso jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate diine islam e nder leydi he wullitoyade mbiyen noon pelle kewɗe kadi taw ko pelle halfinaɓe ko fate haggeyade e pelle de droit de l'homme ɓe kolliri tigui wonta mabɓe no feewi wonde kay e ndiɗo mbuñari saabu kay ɗiɗo haalisaji ko mbuñari kay mbuñari hoorejo leydi ndi waɗi kay ko fate ɓeɗo wiyeteɓe ulama en ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbirumɗen e gardidi kabaruji men subaka hanki o ko kulol manggol e fayre mawde waɗi e nder wuuro Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha tengti kadi e nder leegal biyetegal Lixar
sanga 9h subaka ko werla goto kanyum fetti toon fettande mawnu no fewi Allah ottango go mawnude e dendangal jokli leede tawtedi e ndera wuro nakchota fiande nde walla fettango nanama toon yimbe hewbe non kebi hen fayre mawnu no fewi ko wayno jaljalluɓe kanam ɓe fof yimɓe ɓe hen hewɓe dogi ɓe hen dogi ha daɗi beeli mumen heddiɓe ɓe dogi ha ɓenniti galleji mumen caggal noon nde laamu ngu waɗi losgoji mumen police mo wuuro nakcoto ɓe kolliri tigui wona yimɓe hewɓe cikkanno ko jangu cikkanno kay yata wona pelle keɓetide mbaɗi jangu mumen e nder leydi he caggal noon police mo le wuuro nakcoto ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi eran kadi faade dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe ha tengti e nakcot naɓe yo gandu kay ɗum ɗo wona jangu noon ɓe gandina yimɓe wonde he ko werla goto taw ko werla dimdunoɗo ko wiyete butillaji gaz noon carsaɗi ha heewi tawa kadi werla o yahanno koye nder wuuro he e boutikaji omo livre omo rokkira butillaji gaz ɗi ko on werla noon ko on werla tigui sumno caggal ɗum butillaji gaz ɗi petti fettande mawde no feewi e ɗum noon waɗi koye nder wuuro nakcot e legal biyetegal liksar ɓe kolliri kadi saabi accident o e saaha kay mo werla o doganno wonnoɓe e nder werla woni tigui wondunoɓe chauffeur tawa tateɓe to wiyete cuurel safere ɓen noon gonno koye wadde attaye tawa kadi werla o ne dogga ene rimdi gaz eɓe mbaɗa hen attaye mabɓe noon tawa ɓe mbaɗiranno attaye o ko gaz yon toxon biyetegon gaz camping ko kon tigui ɓe mbaɗiranno attaye ko guel butel gaz noon kañum fetti saabi kay ha auto o sumi dendagal butillaji gonnoɗen ha waɗi fettago mawno no feewi Allah e wonde moƴƴo noon wona wonnoɓe auto he wona yahannoɓe hay goto ala gañuɗo hen hay goto kadi wasani hen fittade mum laamu ngu noon ne waɗa erago faade dendagal ɓesgu nakconnaɓe ha tengti e kananɓe e jaljalluɓe dognoɓe ne goppi golle mumen e galleji mumen yo gartu hayde yo gandu ɗum ɗo wona yo andu wona attentat wona jangu ko accident ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen yimɓe hewɓe taw ko hutortoɓe karalle kese woni ɓoggi kesi ɓoggi internet kolleri mette mumen e ɗeɗo balle saabu kay ɓe gollani hano hannirtini balɗe 4 walla balɗe 5 ɓennude caggal kay ko kawguel wonno tigui eko baccalauréat kawguel waɗano e nder leydi Mauritanie e taw kawguel biyeteguel baccalauréat laamu ngu noon hikka ƴetti peeje kese peeje ɗiɗen noon ko sanga ñalawma foof kay sanga 8h to fuɗɗi 8h yoni 8h subaka ha 18h30 woni kay ha sanga futuru fando won dendagal ɓoggi karalla woni internet koko kuppete e nder jokli leydi Mauritanie foof ɓe kolliri noon addani ɓe wadde ɗum ɗo noon ko beele kay guykaji taw ko wiyete tricherie e baccalauréat o ene usto hano hannirtani e nder leydi e yimɓe hewɓe noon kolliri kay ɗum ɗo wona feere hay sinno ko feere fuyne no feewi saabu yimɓe hewɓe kutorto ko ɓoggi internet yimɓe hewɓe kadi ko hen gurni galleji mumen laamu ngu noon holliri ɗum ko feere moƴƴere no feewi ɓe gandina yimɓeɓe kadi woɓe yo gandu ñande 15 lewru juillet darton ɗum koɓe taƴoɓe ɓoggi karalleji ɗi fof woni ko internet kadi koko kuppete e sanga kay élewaji kala mo heɓani baccalauréat tawa kadi ko keɓɗo fartange yaade ko wiyete session wattoɓe bakka ɓe e saaha mo battata bac ñande 15 lewru soɓe ndeɓe puɗɗotode ha ɗum gasa wonde kay internet koko kuppete e nder jokli leydi e Mauritanie foof ha joni ko leydi Mauritanie keɗonen daccon haqqe Mauritanie naɓe hewɓe tawa kadi ko joom jawdi en yadunoɓe dabaji mumen ene jeehi ha to leydi Mali gam yidde dandoyde dabaji mumen hewɓe mabɓe garti e yawɗo saaha hay goto e mabɓe noon artani ne moosa ɓe hen garti haydara gartirani garti kene ene batti sawru meedu ɓe hen garti ene gartiri jawkal cetta kunalam nde yoga e jawɗele mabɓe kay ko ɓuuri hen hewde ko toon heddi ko toon maayi kadi taw kadi jiib ɗum noon ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi ha tengti kadi e laamu e yawɗo saaha noon teska tigui e leydi Mali e nokkuji ɗiɓe jano ene teska caɗele kewɗe no feewi ko fate ndiyam gam yidde yarnude dabaji ɗin e ko fate ko ñamminde dabaji ɗi foof ko caɗele mawɗe wonaniɓe ɗum saabi noon dabaji kewɗe ko toon keddi ko toon jiibi yimɓe kolliri kadi mette mabɓe e laamuji diwanuji ɗi foof guila e leydi Mali ha e leydi Mauritanie e ardiɓe ɗina diwanuji saabu kay e kala saaha eɓe nana kay e radio ji e téléji wonde kay tonuji kewɗi taw ko guura jawdi laamu ngu neldi e nder diwanuji he kono haydara hen ala ko ɓe nana tan kono haydara hen ala koɓe meeɗi yiide gueɗe kewɗe woni ko ñamde jawdi ñamde dabaji kewɗe ne gara e nder leyɗele e nder diwanuji he tawa kadi ko laamu ngu rokkiri cogguji mum sak foof yo yee ko famde ko heewi fof ujunnaji 3 e temedde 5 kono ɗin ɓe nana ɗum tan so yettima heewi nadde koye juuɗe commerçant ji ɗin diwanuji ɓen keeɓa marchandise uji noon ɗin ñamde
taw ko ñamdeje jawdi mbawa jeyta ɗum tawa kadi jeytata ko prix ji mo beela hay goto wawata sodde ɗum saabi noon e oɗo saaha ɓe kolliri tigui tuggal ma leydi Mali ha naata e nder leydi Mauritanie kala so darɗa banggueji ɗiɗi foof e goudron e laabi foof ma sowno jawɗele kewɗe tawa ko jibaji ene jiibi guila gueloli noon ha e nayyi ha e baali foof ma sowne ene jiibi taw noon ala ko saabi ɗum so wona caɗele kay mon kede kay ko fati e guura jawdi e ko fati e diƴƴe koɓe jarniri dabeje mabɓe sen umima leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Mamadou Lamine Ndoye ko pettannoɗo fugu koyngel gana nana gonna gan wonnoɗo tigui o wonno ko attaquant kadi ko keptinaɗo no fewi o fettanno ko e nder fugu ko fettanno nder kippu tawa kadi ko kippu tawateɗo e nder wuuro Sénégal biyeteno wuuro Dakar biyeteɗo RSUF toon tigui o fettanno caggal ɗum kadi o fetti e nder kippu biyeteɗo Dakar Sacré Cœur Dakar saki caggal ɗum noon ko kanko noon subano hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi o subama ko wiyete meilleur joueur woni tigui joueur ɓurɗo garɗude e nder leydi Sénégal caggal ɗum noon ko nden tigui o heeɓi fartange yaade to leydi Portugal woni tigui on paami leydi Cristiano Ronaldo en ko toon tigui o yaano o heeɓi fartange kay wawde ƴettede toon e fettude toon fugu koyngel caggal noon nde o arno gurte woni ko wiyete vacances e nder leydi makko Sénégal ko nden tigui ñalawma hanki o ko nden tigui o wasi fittandu makko noon ko caggal kay nde o waddanno e saaha kay mo dugdano mo yinno sodde ko wiyete course ɗon tigui o dugdanno e joom course o ko ɗon tigui hara yalti hakkude mabɓe ha joom jeeyaɗo jeeyowo course o yooɓi fittanu makko ndeɗo jayde noon tawa ko jayde wiyetede Sénégal 7 ɓe kolliri tigui wonde on biyetenoɗo Mamadou Lamine Ndoye tawa kadi ko petto fugu koyngel gana basɗo fittanu mum ɓe kolliri wonde ko miñum procureur mo wuuro Saint-Louis ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate sukaɓe holliri tigui e oɗo saaha mo kaleten e nder leydi Sénégal ene jogui wadde ujunaji capanɗe nayyi e goho ujunere neɗɗo tawa ko Sénégal naɓe wurduɓe tawa ko wurduɓe eko wiyete rafi biteɗo VIH sida 41 000 neɗɗo tawa kadi wonduɓe e VIH sida ene tawi e nder leydi Sénégal ɓe kolliri noon e nder ɓen capanɗe nayyi e goho ujunere wonduɓe on rafi ko hen nogas e goho ujunere e temedere e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi tan keeɓi fartange wawde hebde safaruji tawa kadi ko leɗɗe ɗe mbawata ƴettude beela kay eɓe mbawa junnude gurdam mabɓe hen ujunnaji sappo e jeenayyi kene wona ujunnaji sappo e jeenayyi neɗɗo ha e oɗo saaha koko ronki hebde fartange wawde hebde ɗin safaruji e holliri kadi wonde darde laamu ngu ne daari lankay beele kay ustugol dabgol rafi sida o eɓe jetta laamu ngu noon no fewi e oɗo saaha ne teska tigui guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo faade joni ko wiyete rafi sida o dabgol mum ne usti no fewi kene wona kene qime ha 30% ha fodde kene wona 30% ene usti tigui e dabgol rafi sida o kono ɓe kollori ha joni e kala hitande e nder leydi Sénégal fodde ujunere e temedde ɗiɗi neɗɗo ene keeɓa rafi oɗo rafi biteɗo rafi sida enen ɓe kolliri kadi e nder nokkuji ɓurɗi wawde teskede to rafi sida o ɓuuri hewde koto banggue worgo taw ko worgo bajo funnangue leydi ndi ko wayno diwanuji ko wayno diwan Kolda fodde 2,4% yimɓe enen keeɓa sida e kala hitande fodde leydi fodde diwan Ziguinchor ko 1% to Kédougou ko 1,7% tawa kadi ko yimɓe heɓoɓe ono rafi biteɗo sida ene nder mayirɗe hitande 2017 e mayirɗe hitande 2017 e nder Kolda fodde ujunere e yimɓe sappo ujunere e capanɗe joyyi neɗɗo woni 1050 neɗɗo holkisanoma beele kay ƴewede so tawi ne celli e nder ɓen ujunere e capanɗe joyyi neɗɗo holkisanoɓe hen capanɗe jeeɗiɗo tawama tigui enen gondi e oɗo rafi biyeteɗo VIH sida eɗen gandina bandiraɓe tan noon yo gandu wonde rafi sida wona fijirde tan addata neɗɗo hebde ɗum eɗen eero yimɓe kadi yo mbattu hakkillaji toppito ko fate e laaɓal mbasa rendude gueɗe kewɗe tawa kadi ko gueɗe juwoje taƴoje ha gañoje ko wayno rendude misalle ko wayno rendude labɓe ko wayno rendude ko to cegueliji woni ko wiyete coupe ongle ko wayno gueɗe kewɗe baɗiniji mene poti rentade ɗum mbasa rendude yimɓe mbasata rendude kadi ko wayno jampe e gueɗe baɗe noon gueɗe kewɗe tawa kadi ko bawɗe jokkodirde ƴiƴƴemeji yimɓe ene adda rafi sida o nde yimɓe kadi mbasata jokkodirde kay jokkodiral to banggue yimɓe hewɓe jokkodiroɓe e rewɓe tawa ko jokkodiroɓe e worɓe hewɓe walla worɓe jokkodiroɓe e rewɓe hewɓe ko wiyete vagabondage sexuel ɗum foof ene adda rafi sida o eɗen mbaɗa eran kadi faade yimɓe yo tinno yo mbattu hakkillaji ha tengti e kureji mumen wonduɓe e oɗo rafi sida saabu kay ñamdude e gondude e sida hoddude e mum walla yewtidde e mum ɗum addata rabde sida enen eroɓe kadi mbattu hakkillaji e ɓen wonduɓe e rafi sida ɓe mbasa biskis ɗumen ɓe mbasa riwtude ɗumen ɓe mbasa sisde ɗumen nde won noon sida ko rafino rafiji ɗi foof kadi leɗɗe oɗo saaha joni rafi safruji ne goodi tawa kadi ko leɗɗe no jomum wawata ƴettude tawa ene wawi gollade ene wawi wurde gurdam juɗɗam no fewi so rentima kadi tawa hay goto
raɓata hay goto raɓata ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalene oɗo biteɗo Abdoussalam Diallo ko jagorgal walla ko mbiyata ko ambassadeur ɗaccon haqqi ko ambassadeur leydi joɗaniɗo leydi Sénégal e nder leydi Rissa kanko Abdoussalam Diallo noon o holliri e oɗo saaha e nder leydi Rissa ko famde foof yimɓe ɗiɗo ha yimɓe tato nana dumba taw ko Sénégal naaɓe ene dumba e nder dumbirɗi leydi Rissi o holliri noon e oɗo saaha foof laamu leydi Sénégal woni koko dari lankay e kaldigal haaldude e laamu leydi Rissi beele kay eɓe gossodira ko wiyete prisonnier ji woni sokaɓe so tawi kay walla Rissi naaɓe sokaɓe e nder leydi Sénégal ene mbawa ɗaccide en mbawa nawtede cokkoye e nder leydi Rissa Sénégal naaɓe ne sokaɓe e nder leydi Rissi ɓe beele kañum ene mbawa woppitade garta cokke e nder leydi Sénégal ha joni koto Sénégal jiyan to legal bitegal Colobane walla commune Colobane jamma alkamisa ko jamma alkamisa ko janggu mawgu waɗi e nder legal Colobane ko fedde wuyɓe taw ko jogitiɓe petelaji e jasiji jani tigui e kenkayeri goto woni tigui magasin tawa kadi ko magasin jeeyowo gueɗe mahirɗe galleji ha cinkirde galleji woni ko wiyete kenkayeri caggal nde ɓe jani on magasin noon ko sanga 2 heures jamma ko nden tigui ɓe mbaɗi janggu mabɓe ɓe jaadi e million ngaji 3 CFA ɗi ɓe tawno ɗon ɓe mbaddi kadi garmi gara musɗo e gendarme naɓe arnoɓe yidde riwtude ɓe gendarme goto noon gañima hen kamɓe noon kamɓe fedde wuyɓe ɓe jeehi ɓe jaadi e million ngaji 3 koto ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kalen e oɗo biteɗo Malick Lamotte ko juge woni tigui ñawo ko kanko ardino ñawore oɗo biteɗo Khalifa Sall maire mo Dakar oɗo noon biteɗo Malick Lamotte e oɗo saaha ko sunare mawdi o woni caggal kay ustugol walla jaltugol aduna nene makko eɗen ñaago Allah tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna waɗamo koddiɗo Fatimata bintu rasulu sallllahu alayhi wa sallam e nder aljanna ha joni koto leydi Sénégal mbiyen kikiɗe aljuma hanki o jandeli kewɗi e site uji internet tawateɗi e nder leydi Sénégal ɓayenino kay wonde oɗo professeur biyeteɗo professeur Ibadara Thiam tawa kadi ko neɗɗo dawrugol gandaɗo e oɗo saaha e nder leydi ka Sénégal wonde yalti aduna caggal ɗum noon ndeɗo commission tawa kadi commission halfinaɓe ko fate histoire leydi Sénégal ɓe kolliri tigui wonde ɗum ko fenade ɓaleri kuruma ɓe jaltini ɓataki mabɓe noon yidde andinde aduna o foof wonde kay wonde oɗo professeur Ibadara Thiam ene wuuri ene jaam en keeɓi fattange noon wawde hebde ɗere wole ɓataki hen gam yidde andinde bandiraɓe kay wonde Ibadara Thiam ene selli ene jaam Ibadara Thiam noon mbiyen ko tokara makko goto yaltuno aduna aljuma hanki o ko aljuma hanki o kadi tokara makko o wirna e nder Touba lamorgo Mourita ha joni sen ko kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Mali paaɗen mbiyen gila crise leydi Mali fuɗɗi kay gila kay ɗeɗo pelle caɓitiɗe naati e nder leydi Mali woni hitande ujunaji 2 ha tengti kadi gila hitande ujunaji 2 ne ndeɗo fedde kay witede Front pour la libération des Massines sosono e janvier 2015 e gardugol kay oɗo biteɗo Amadou Koufa gila nden noon faade oɗo saaha joni ɓiɓɓe leydi fulɓe tawateɓe e nder leydi Mali ceerani e torlede e torkede e kala saaha ko wargoji ɓe mbaɗete tawa kadi ko ɓuuri hewde e ɗin wargoji ko ɓeɗo yimɓe tawa kadi ko yimɓe wiyeteɓe forces armées malien woni fama ko kañumen tigui kewi yoɓade pittali ɓen fulɓe e kala saaha kadi eɓe jamira walla ene tuuma eɓe dokka petelaji wonde kay leƴƴi keddiɗi wonde kay yo mbaw yoɓade pittali ɓiɓɓe fulɓe mbiyen noon e kala saaha ko janguji musɗi e kala saaha ko wargoji mbaɗata taw kadi ko ɓuuri hen hewde ko ɓiɓɓe fulɓe pittali mumen joɓete mbiyen noon e oɗo saaha noon ko ɓuuri ko sakkiti ko ɓalli 15 ɓiɗɗo pullo kañumen tigui ɓalli mumen jiita ene mbaɗa e biidi tawa biidi tati woni ko wiyete fausse commune ene guppa mbiyen caggal noon nde fedde gotago windere e leyɗele kewɗe ko wayno dowlaji denduɗe Amérique ko wayno leydi France e pelle halfinaɓe haqqe ade kolli metti mumen kay ɓeydi Ibrahima Boubacar Keita andinde ɗum kay wonde mette mabɓe e namdade kadi yo lumiére waɗe e ɗiwangoji e oɗo saaha joni noon ko jagorgal leydi Mali kalfinaɗo tigui ko fati e nden ka e kisal gardiɗo koniyankoɓe ko kañum tigui holliri hen mettere mum o andini kay o caggal nde ɓe jedduno noon wonde e oɗo saaha ɓe gonɗini tigui wonde ko ɓeɗo kay tawa kadi ko koniyankoɓe leydi Mali wiyeteɓe fama woni forces armées malienne ko kañumɓe tigui jooɓi pittali ɓeɗon gasi joyo ɓiɗɗo pullo o holliri noon ma losmoji mbaɗe losmoji jaƴƴi no fewi ma mbaɗe beele kay dendagal ɓen jandi ɓen ɓe kay dendagal koniyankoɓe waɗɓe ɗeɗo gueɗe nde mbawata nanguede gadde kay ñaawe yeeso ñawore lawol rewne dow mumen
ha joni noon mbiyen noon caggi sababu ko haala pula noon ene mbiya ko ɓuuti holliri noon saabu kay ɗiɗo wargoji wona e oɗo saaha joni fuɗɗi ñande 13 lewru juin gonɗen ndu lewru gonɗen ndu mbiɗen fodde kene ɓuura yimɓe nogasa tawa kadi ko ɓiɓɓe fulɓe nagganoma e nder tawa nagganoma tawa kadi ko forces armées malienne ko kañum tigui arannoɓe e nder guure ngoɗo wuuro wiyetego Nantaka e wuuro wiyetego Kobaka e noon ene tawi e nder cercle biyeteɗo Koro tawa kadi ko nder région Mopti galde koniyankoɓe nanguiɓe noon e saaha mo ƴewanno ɓeɗo yimɓe taw ko jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe nanguiɓe nawiɓe mbaɗiɓe werlaji mumen nawiɓe balle seeɗa noon ko nden tigui caggal ɗum yiitaɓe taw kadi wonɓe caggal cangol wuuro oto banggue caggal cangol ko ɓen tigui jiiti ko fosse uji tati woni biidi tati ko wiyete fosse commune tawa kadi ko ɓalli ɓe yimɓe mbaɗi hen caggal noon ɗen guure wuuro wiyetego Nantaka e wuuro wiyetego Kobaka nde nani ɗum kay ko nden tigui ɓe notiti e ɗi on wuulago nden noon ɓe jiimi e ɓalliye ɓe gandi tigui wonde ko sagataɓe wuuro mabɓe nangganoɓe no gasa joyi sagata nangganoɓe ko kañumen tigui mbara ɓalli mumen ubba ɗon mbiyen gueɗe baɗe ni noon wona ngolɗo lawol fuɗɗi saabu kay guila avril 2018 sappo e jeetati neɗɗo tawa kadi ko tumanoɓe jihadiste naɓe sokanoɓe nangganoɓe ne tuuma ko jihadiste ene soka ta forces armées malienne waɗino mabɓe kuuri e condi waɗiɓe kamɓe foof holliri kay wonde koɓe jinnoɓe dogde ko ɗum saabi felliɓe noon caggal nde loskoji mbaɗa tawa tigui ko fenande ɓaleeri kuruma ñande sappo e jeenayyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati to ɓulli keesi ɗon kadi ko sappo e ɗiɗo neɗɗo tawa kadi ko ɓiɓɓe fulɓe mbarano ɓen noon yoɓino pittali mumen ko forces armées malienne e wondude e ndeɗo fedde witende G5 Sahel mbiyen noon ɗin wargoji foof oɗo hoorajo leydi ndi Ibrahima Boubacar Keita e laamu mum ene muudi mum ko ene ndeeji haydara kalani e oɗo saaha joni noon windere nde foof koko dilli no fewi ha tengti e pelle halfinaɓe ko fayata haqqe ade e pelle windere ko wayno fedde loni kamɓe foof ɓe koliri mettere mabɓe ko ɗum saabi kay e oɗo saaha laamu leydi Mali nana dari lan beele kay losgoji ne mbaɗe ande warɓe ɗin wargoji gadde e yesso ñawoɓe koto Guinée Conakry paɗen ko aljuma hanki o oɗo biyeteɗo Abdoulaye Ba ko jayde yanke mawɗo no fewi ko kañum kadi woni mawɗo kañum kadi woni numéro 2 jayde witende Guinée News yaltuno aduna o yalti aduna noon ko ñamen noon ko hanki o wirna caggal yaltudemo aduna e nder ngoɗo wuuro witego matoto noon ko toon tigui o yalti aduna caggal noon nde wonno e gollal makko ɗon tigui werla firimo noon yimɓe hewɓe kolliri hen mettere mumen nde wonnon ko jayniyanke ngana no fewi kadi yimɓe hewɓe cettiɓe makko gueɗe moƴƴe baba makko holliri tigui ko jibina fayde joni meeɗa widemo yo waɗ hunde o sali ko ɓiɗɗo ɗoftiɗo no fewi ene duunimo laamu leydi ngu yimɓe hewɓe guila jandiyankoɓe ha yimɓe dawrugol ha yimɓe laamu ngu kañumen foof gaari notitade e wirde nde hono jagorgal leydi Guinée kalfinaɗo ko fate wuuro woni ministre de la ville et de l'aménagement territorial biyeteɗo Ibrahima Kourouma ko kañum tigui ari dow inde laamu e dow inde hoorejo leydi ndi woni Alpha Condé e dow inde hoorejo jagorɗo leydi ndi e dow inde gouvernement leydi ndi foof omo nelda duwaw faade dendagal ɓesgu oɗo biyeteɗo Ibrahima ɓesgu biyeteɗo Abdoulaye Ba jayniyanke jaltuɗo aduna e dendagal ɓesgu wuuro witego Dinguirayi to Abdoulaye Ba jeeya ko toon tigui o wirna kadi o holliri noon wonde laamu ngu ma daro lan kay beele kay e kala saaha ene mbawa toppitaden ko fate guura ɓesgu Abdoulaye Ba hono hoorejo leydi ndi Alpha Condé o ƴetti téléphone makko kay o noddi bamum Abdoulaye Ba gam yidde hollirde yettinde duwawuji makko hono kadi Seydi Dalan Diallo ko mawɗo lundiyankoɓe holliri tigui wonde ɓe jiiɗi losgoji yo mbaɗe beele kay ene ande holko saabi oɗo biyeteɗo Abdoulaye Ba ene yalti e oɗo aduna koto leydi Nigéria paɗen koniyankoɓe leydi Nigéria ɓe hinde service de renseignement woni tigui ñukintoɓe ɓe pawi juuɗe mabɓe e yimɓe ɗiɗo taw ko commandant ji mawɗi e fedde cebbitiɗe witeɓe état islamique ɓen fedde noon ko arnoɓe tigui e nder leydi Nigéria gam yidde golladade e ndeɗo fedde witede Boko Haram gam yidde wadde ñanguji mabɓe taw ko ñanguji mawɗi no fewi e nder leyɗele Afrique ha joni koto Nigéria keddoɗen kalen noon e oɗo biyeteɗo Mouhamadou Bouhari ko hamjumdeni hoorejo leydi Nigéria o bismima tigui ñande o bismima oɗo biyeteɗo ko bismima khalifa général Baye Niass biyeteɗo Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass o bismima ɗum to galle lamorgo leydi ndi to galle lamorgo to o bismima ɗum taw kadi ene wondi e joguiɗo konngol mum woni porte parole makko noon o bismima biyeteɗo Cheikh Mahim Aliou Cissé noon koye julde korka ɓendude ko ñande hen tigui o subano yo won porte parole khalifa o mbiyen hoorejo leydi ndi noon bismima
ɓe bismima teddinima weltinima feewi kadi e bismade ɓe e nder galle mum galle lamorgo leydi ndi hoorejo leydi ndi ɗon waɗi erango mum faade ceerno o kay khalifa on e ñagontode duwonto leydi Nigéria ha tengti to banggue rewo leydi Nigéria to Boko Haram pelle ceɓɓitiɗe mbaɗata jamguji mumen e kala saaha e wargoji mumen beele jaam e kisal ene arta toon siftidde e bandiraɓe noon leydi Nigéria ene jeeya e leyɗele to bimɓe tawa kadi ko almuɓe Khalifa Baye Niass walla mbiyana almuɓe Khalifa Baye Niass ɓuuri hewde to wawi tawede ɓuuri hewde e nder windere nde kala sen ummima to leydi Nigéria koto RD ko RDC Congo paadena RD Congo noon woni République démocratique du Congo walla mbiyana Congo Zaïre aljuma hanki o noon ko accident musɗo waɗi toon tawa kadi ko accident lawol e nder leydi RD Congo mbiyen noon ko jagorde sanga kay jagorde leydi ndi jahatno tigui tawtoriyede uddudgol barrage goto tawa kadi ko barrage biteɗo Zongo D e nde saaha maɓe jahata noon werlaji ɗiɗi doga dogdu pakkino no fewi ko nden tigui werla goto tawa ko werla jolnunoɗo jagorde ɗiɗi hono jagorgal biyeteɗo ruberwa e jagorgal gongal biyeteɗo Santala Safou kamɓe ɗiɗi gonno e nder werla caggal noon werla o ne doga dogdu fakkude no fewi ko ɗon tigui werla o rati virage nde o rati virage makko noon ko ɗon tigui werla o yani waɗi tallo mbiru woni ko wiyete tono kamɓe jagorɗe ɓiɗiɗi foof noon hay goto e mabɓe mayani hay goto e mabɓe kadi gañaki garde corps mabɓe goto noon gañima hen gañande musde no fewi ha joni ko RD Congo paaden yimɓe hewɓe taw ko ardiɓe dawrugol woni yimɓe dawrugol yimɓe mawɓe e laamu Joseph Kabila e gouvernement Joseph Kabila e oɗo saaha dowlaji denduɗi Amérique waɗi togui doggol mum wonde kay yimɓe hewɓe ɓe laamu Joseph Kabila ko kada nadde e nder dowlaji Amérique dowlaji denduɗi Amérique ɗum noon saabi ɗum noon ko caggal tumede kay juuɗe mabɓe moddude e ko wiyete mbuñari tawa kadi ko mbuñari ha tengti e mbuñari sungoji baɗoji e nder leydi he e oɗo saaha joni noon dowlaji denduɗi Amérique jaɓani ɓayyinde inde mabɓe kono holliri kay ne jogui doggol hay goɓɓe ko foof kadi haɗaɓe eɓe gandi koye mabɓe hay goto mabɓe jogota ko fatta hen wawde nadde e nder dowlaji denduɗi Amérique koto leydi Tchad paaden mbiyen oɗo saaha foof noon ko ɓeɗo taw ko ñawoɓe woni tigui magistrat ji tawateɓe e nder leydi Tchad koye tikkere hokmo juuɗe ɓe gonno tigui hol juuɗe noon e oɗo saaha ɓe kolliri tigui wonde ɓe kofti juuɗe mabɓe ɓamti golle caggal kayde kalɗigal waɗi hakkude mabɓe e laamu ngu ɓe namdimi noon ko oɗo biye goɗo taw kadi ko gonnoɗo gouverneur diwan biyeteɗo Logon Oriental nde ittite e golle mum ha laaɓa nanggue kadi adde yesso ñawoɓe caggal noon nde on gouverneur gonnoɗo gouverneur kayde ƴettino sudno konngudi musi no fewi tawa kadi ko ƴettade ɓen wiyeteɓe magistrat ji ñawoɓe e nder leydi Tchad kabaruji men Jolam Jaɓeri ko joni hoto goɗɗe Enquête kabaruji mon Jolam Jaɓer salto o Hali Abouba kabaruji men Jolam Jaɓeri koto leydi Afghanistan paaden fedde seɓɓitinde wiyeteɓe taliban en tawateɓe e nder leydi Afghanistan ɓe dahi tigui fodde 4 neɗɗo tawa ko Afghanistan naɓe gollotonoɓe fewnude laabi e nder leydi he ko police mo Afghanistan ko kañum tigui ɓayyini kabaru o ɗum waɗi koye aljuma hanki o koto leydi Yemen paaden e nder région biteɗo Houdayda ko garmi gara musɗo tawate toon e oɗo saaha hakkude kay koniyankoɓe leydi Yemen tawa ene keeɓi ballal ɓeɗo ndeɗo fedde witende coalition e gardugol leydi Arabie Saoudite ɓe garmi gara noon ɓe mbaddat tigui e ɓeɗo tawa kadi ko wiyeteɓe rebelle outi en e oɗo saaha noon jabureɓe hewɓe tawateɓe e nder leydi Yemen ko ƴetti baksuji men dogui tigui goppi guuro men goppi galleji mumen laatima e oɗo saaha dogo moltoño woni réfugié ji koto Corée du Sud paaden Kim Jong Pil ko mennoɗo wonde hoorejo jagorde Corée du Sud ko kanko kadi tafno fedde witende fedde witende Kasia noon ko agence d'espionnage mo leydi Corée du Sud woni tigui agence ñukkintoɗo yimɓe kanko Kim Jong Pil noon o yalti aduna aseɗa hande o to wuuro to Séoul lamorgo leydi ndi omo yaranno e duuɓi 92 eɗen mbiya tan yo Allah yommo golle makko koto dowlaji dendude Amérique paaden mbiyen noon balɗe sappo caggal kay pottital ngal Donald Trump hoorejo dowlaji dendude Amérique wadduno tigui e Kim Jong Un hoorejo Corée du Nord to Singapour guila nden noon faade oɗo saaha yimɓe foof ne teski wonde kay hoorejo Corée du Nord nana dari lankay beele kay jaam ene kisalle arta hakkude mum e Donald Trump e hakkude mum e windere nde foof e subaka hande o noon Donald Trump tuuti kay e nder hello makko Twitter o holliri tigui wonde kay ha e oɗo saaha ko caliɗo ittude embargo tawa kadi ko embargo pawaɗo e leydi Corée du Nord o holliri kay caggal kay ha e oɗo saaha leydi Corée du Nord ene jogui tigui missilaji biyeteɗi missilaji balistique tawa ko armée nucléaire ɗum noon ha oɗo saaha joni Corée du Nord ko wonande kako jaaye ko musiba kadi ko menace wonande windere nde ko
ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ko caliɗo ittude kay ko caliɗo ittude e oɗo saaha embargo taw kadi ko embargo mo windere nden e gardogol dowlaji dendiɗi Amérique fawno tigui e oɗo ndiɗo leydi witendi ko kaydino musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongu men kabaruji men e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo ko musidɗo men sehil men biteɗo Amadou Dia Pullo ko kañum aranta hen kabaruji men e ɗemgal Pulaar yo Allah rokku en hirde jaam